jam ñalle mon bandiraaɓe juurotooɓe ningiral hettogando paama. Onon kala e kuuɓal on calminaama, onon e wayreede, hono musidɗo meɗen girgitoo ngaandiiji o Yaya Alpha Pam mo Mbaakna, gonɗo toon to Alaska, o arii kadi jirgidde ngaandiiji men soko artirde naamnal ko fewtee manndi. Haa yetti Empire du Mali, banndiraaɓe ɗum ko naamnal keewngal faayiida, so tawii kay a anndi ne ciimton nguuɗo laamu waanoo. Ko wonaa ɗum ko en calminii heen Dono Sampaate mawɗo dingiral, en jejjitaa heen on biyeteeɗo Ba Alassane Kalidou ko mawni men, commandant Hamadi Diaw, Tidiane Diallo, Abdoul Soto Columbus wonaa yejjidde heen kadi on biyeteeɗo El Hadji Ba. Ma en calmini heen nene leñol yumma leñol woni Maymouna Djibi Thierno, Maymouna Djibi Ba. En jejjitaa heen Binta Oumar Mamad Seydi De. Ma en calmini heen seernaaɓe meeɗen wonɓe heen ko wayno Thierno Moustapha Ly en, Thierno Mamoudou en, Thierno Ousmane Sow en to Kaye. Wonaa yejjidde heen Moussa Mari Baba Galo. Ɓeeɗoo fof de banndiraaɓe en calminii ɗum. Wonko ɓenni nde hanndaari banndiraaɓe, alaa noon ko jombi peewal, so wonaa no ga'i caldi ungal maaje e gooñande, kala wona wooɓa nganndon ene woofa. Mo becce muɗum ine nduƴƴe bawɗi nguurdam ine luujoo, yooɗi so tawii ine haala fuujo. Fuujore ko jakkaa konngol, te ko alaa jakkaa moƴƴaani. Njaɓanoo min pergitte gonɗe heen, kala heen ko feewaani nganndon umoraaka. Ngal ɗoo naamnal ko fewtee manndi haa teeŋtee Maganso njataa, Mari njataa, Sogoloo njataa, kala jata ɗeɗo innde fof ko addi ɗum ma en ngar kaalen. Ko adi fof tawa ceernden malenke ɗum woni maniganke, e mannde mori ɗum woni seernaaɓe mannde. Seernaaɓe mannde ngittaa ko hedde Tombouctou en Dienne en, nawaa to mannde yo njannginoy toon diine. Ko ɗum galleeji joyi, ɗum woni jettooɗe joyi. Ko ɓeen worɓe njoyo noon njooɗoye mannde, mbaɗi toon galleeji muɗumen, njibini toon, njencini toon haa heewi, haa wonti galleeji joyi seernaaɓe mannde woni mannde mori. Mannde mori ina heen yetteteeɓe Cissé, ina heen yetteteeɓe Touré, ina heen yetteteeɓe Kouma, ina heen yetteteeɓe Diané, ina heen yetteteeɓe Bérété. Ewa ɓeeɗo noon yetteteeɓe Bérété ɓee, sen teskiima kamɓe ngoni seernaaɓe jannginɓe almaami Samori Touré. Caggal nde o haɓe almuɓe oɗon ceerno biyeteeɗo Kémé Brama, ɗon ko Berté yetteteno. O fooli ɗumen, ɓe loski ɓe nganndi ko kanko waɗi ɗum, ɓe nanngi yum makko, ɓe mbatti ɗum jiyaaɗo. O ari noon sottude yum makko, ɓe mbi holi jawdi o addi. O wi alaa, o ari ko haaldeede omo golla, taƴee duuɓi ɗi o gollanta ɓe yum makko heɓa rimɗude. O haalda o hawraa, o heddii e galle hee, hono ne maccuɗo njaggu omo sotta yum makko.
e nder hen noon duɗal ne galle he o jangi hen sa'a foof kadi konuji ne dawa o dawda hen ha Allah waɗi o testa e nder konun hoɓe o wonti kele bolo kuntigi ɗum ɗo tan ko meftol seeɗa tan ha paamon koye galle ɓeɗo bertenaɓe bretenaɓe ko hende bandiraɓe Samori Touré nokki jeygol ko fewte jangde qur'anu wona to Samori paɗen hande koto suñata so ɗum ɓenni nare magan keyta baban suñata o joɗino ko wuuro ina wiye Ñani Ba to Ñani Ba ɗo ɗon woni to joɗino ko bañowo kadi jaaɗo ha rokka wonde mawɗo wañoɓe o adi resde ko debbo goto ne wiye kadi Sassouma Bérété on kadi jeeya koye bertenaɓe cuuɗi fernaɓe mande caggal muɗum noon ma en garoy o resi hen sogolonkuruma ɓe mbiya sogolonkuruma Mbañajugu Ba ɓe mbi sogolon oɗon ne koye Suba en jeeya Suba en ne ko joguiɓe gueɗe kawniɗe andi e nder manigankore walla bamanankoɓe soɓe mbi suya firti ko cukuñagu wonana sukuñaɓe tan waɗoɓe bibje ndiɓaɓe ala ko joguiɗo gande ɓaleje ɓe mbiyata subagade ɗum hay enen to fulɓe sen teskima sa waɗi ko hawni wiya ko an woni sukuña hono gandirɗa ɗum ɗo walla ko an woni sukuña hono jiitirɗa ɗum ɗo walla an ka sukuña hono mbawirɗa ɗum ɗo ndeka noon sukuñagal firti ko hunde hawninde nde wirni tanaka yimɓe kala ko ɗum waɗi bandiraɓe bileje no wiye suyamo ɗum noon sa nani e nder mande mbi e subalu ɗum firti ko sowdu yuma suñjata en ɗum woni sogolonkone ko oɗon woni debbo ɗimmo mo nare magan keyta resi caggal mum o resi debbo ina wiya Namanje on kam ko maniganke tan ɓolo ko on jibini biyeteɗo mande mburi ɗum noon o resi e joguiɓe gande ɓaleje o resi e suuɗi sernaɓe o resi kadi ɓi bammakko jeyago e suudu bammakko en bandiraɓe ko ɗum waɗi noon narima kan keyta ko mawɗo wañoɓe mbiɗen joɗino ko Ñani Ba o heeɓi almuɓe ɗiɗo goto no wiye Tirama kan trawéré goɗɗo on ina wiye Kanki Dian on ko Camara e tete eɓe gaari wadde almudagal walla jangde eka gulmbañu e sirruji muɗum ko ɗum waɗi noon on saaha o resno tan ko Sassouma Bérété o on ene jibini ɓiɗɗo gorko ene yaare duuɓi sappo e goho ñande wootere bañowo goto fiɗi lella e nder ladde woɗɗunde woɗɗunode Ñani Ba o rewi sawawo omo rewa e toɓɓe ƴiƴam o heeɓi heptoyade lella ba wara ɗum ko tawi o watti soynade ɓaale kuɓeje Ñani Ba cuuɗi Ñani Ba ko ni waɗi noon o wi tawde mawɗo wañoɓe ne ɗon kankone Allah waɗi ko ɗo o wari baɗo lella yo ittu hen wirgo e koyngal o nawa o rokkoye on gaam o teddinira ɗum o dara ɗum duwaw o ari noon o yetti o tawi narimaan keytane jooɗi less kahi mawki ina jooɗode ɓiyum afo biyeteɗo Dankara Touma mo debbo makko jeewo Sassouma Bérété jibinannoma on ene yaare duuɓi sappo e goho omo jooɗe jaarejo makko omo jooɗode baylo makko ne wiye Farakourou bandiraɓe o yetti o wi mi salminima mawɗo mande mi salminima mawɗo wañoɓe mi salminima tedduɗo e nder manigankoɓe min de komi pellunoɗo kullel mi rewi e maggel mbiɗa wadda hen ha to keɓmi jokkidde guel ɗo
komede soyno bale wuro maada nyaniba mi hoddiri non yomi yettodo mi addam ma dum do mbada chakudi wirngo e koygal mi darduma duaw e balla o yebiti non kanko jomuro nyaniba o kanko narima hankita o mi weltima jarama kodo teddudo a jarama almudo teddudo mi weltima e hala ma joni non o wi omurungo o wi ko ɗum tan adduno kam mi salminima ni woni farakuru wi narema hankeyta ngo baylo makko o wi wañoɓe de ne kewi jogade gandal a namnota komo eko fay arde woda ko haalani men o wi wonko kalɗa ko gonga o nodditi gorko o rutiti o wi mbeɗa yiɗi woda ko kalanɗa kam e kabaru gallam ni woni noon on fitti ɗon dufri rendini toɓɓi waɗi ɗum hen gisane enen kamɓe mbiyata cien sernaɓe mbiya ramli o mumti ɗum o yaltini ceede sappo e ɗiɗi o weddiɗe o daari ha ɓooy o yirli hoore o daari dankara tuma ɓiɗɗo afo o wi gardiɗo mande tedduɗo e mande lomtotoɗoma e laamu moƴƴina o de o suwa jibinede taw saabu mi soynima sagataɓe ɗiɗo ina cawnodire debbo debbo o ene waɗi ɗaale ɓutte enen mbiyata gurduɗe ewa omo waɗi kadi tuudere ɓeɗe mbiya ha joni noon hono keeti kofiki mo guite ɓokñe ko oɗo de jibinta lamɗo mande jogorɗo lomtade mo moƴƴina o ko ɗum allah hollimi mi salminima lamɗo mande o rendini ceedo makko watte sasayel makko rumi tawino on saaha debbo jewɗo on jooɗi ɗon sasuma berete on noon ɗumme jonde ceerno o ceerno bileejo yo bileejo fibirbaji yo fibirbaji siroɓe asoɓe e ubboɓe tuttoɓe ala fofto yettaki beele o wasa nawlirede saabu kankamo hoddiri ko ɓiyi kowoni afo on lomtoto laamu koni woni noon ñalɗi allah ne jirlo ñalɗi allah e nder ñalɗi allah ɓoranteji edda goota feeñi e leydi ni wiye dow to leydi dow to edda feeñi toon kala wañoɓe dawannoɓe mbaɗo edda o mayani hen foof barmi hanti ha yettima ba wari capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo ne wona temedde koba barmi dogui hanti haala ka ko dow sigui tan dow sigui sigui firti ko edda edda gonba toto e leydi dow koni woni noon kanko narima kan keyta o ƴeewi no wowi ƴeewirde e kabaru mbaño makko o tawide so tawi o ummanima mbaɗo edda omo jogui hen wuuni o nodditirama kanko almuɓe makko e kanko e jan o wiɓe jahani kam leydi dow so jeehi ma allah rokkumo wuune mbaron mbaɗo edda ba yimɓe fo donkani wuune muɗum koto men ɗo woni so jeehi jippoɗon galle jom wuuro lamɗo ndiɗon leydi so jeehi son payennadde wuuro ma on ji debbo nayejo to natirde wuuro ɗo ne rondi waare leɗɗe heɓatamo ko teddugal tetti leɗɗe ɗe dodana ɗonmo teddinommo son teddinimo ne hasi ko jahanɗon ko newo ɗum noon jeehe yo allah wallu on o rokkiɓe sirruji ɗi o rokkannoɓe e daaɗe ɗe o rokkannoɓe e piɓi ɗiɓe piɓata e fetilaji mabɓe e ceefi ndenagu foof o tindiniɓe ɓe jeehi ɓeɗo almuɓe ɗiɗo narema on keyta ɓe dawi ɓe ɓarima leydi dow
ɓe mbaale laawol ɓe pini ɓe dawti, ɓe mbaalte laawol kadi ɓe pini ɓe dawti, ɓe jettoyi toon to leydi dow. Ɓe ngari ɓe haa to naatirde wuro ɗo kikiɗi kiirɗo tan, haa debbo nayeejo yalti e nder dundu ene roondi waare leɗɗe. Ɓe calminiimo, o jaabaaki ɓe. Ɓe mbi awo, hay sa jaabaaki amin kam, nene hokku amin waare nde kam min ɗon ɗo, an kay rondataa ko waare leɗɗe, tawa minen amin ngoni sagataaɓe heccuɓe. O wi alaa, mi yaafiima noon, wi min jaafetaaki, minen ɗum ko waɗa amin to leydi amin to. Ɓe teetti waare nde, kanko Dia roondi. Ko jali kanko debbo o, o wi so mbaawi timminde kay ko njamira ɗon ko, ɗum noon woni ko weeɓaani. Ɓe ndewe makko haa itti galayiile makko ne caggal wuro. O naati ɗon, ɓe celiɓe kukki ɗon waare nde. Ɓe mbi awwa, ko goo amin arde ɗo, aan woni njaatigi amin. Jooni noon min njamiraako yo min jippoyo to jom wuro, amin njaha toon. Ɓe njehi ɓe jippoyi jom wuro. Jom wuro naamnii ɓe holi laawol maɓɓe, ɓe njantanii jom wuro ko addiiɓe ko. Nden ɓe njantiima, on wiiɓe ɓikkonam, ko sukaaɓe heccuɓe on cuwa hay waɗde galleeji saka njiɓi noon. Mbiɗa ñaagiimon lutoɗe, mbaaɗo edaba wanaa meha, kono monen mbaddii heen ko ɓuri mooɗon mbaddii heen ndonkani. Ɓe mbi alaa, minen ko ceerno amin yamiri amin, yo min ngar wune o wuni koto makko to. Eywa, o wi eywa, min de so njaɓanii kam o ngaccan njahon. Ɓe mbi alaa, minenne ko ceerno amin yamiri fof ko ɗum min mbaɗa, hay so amin keddo heen. O wi Baase, alaa min ne mi jaɓi. Tawde ko noon, bisimilla mawɗum. Mbeɗa anndi tan so Allah rokkii mon poolgu, kala ko njiɗɗon e nder leydam he e nder wuram he mi hokkan mon. O wi bisimilla, wiyeti subaka, on hirsaniiɓe dammuur. Ɓe ngitti hoore nde, ɓe ngitti ɓernde nde, ɓe ngitti wirngo, ɓe ngitti calɗi asaale ɗi e heeñere. Ɗum woni ɓe mbaɗi e nokku ɓe kippi heen ñorgo. Ɓe cooɗi gorooje boɗeeje e gorooje daneeje, ɓe pawi heen. Piramaga roondi, nawi wi debbo nayeejo, aan woni njaatigi amin, kono njaatigi amin ɗimmo noon waɗanii amin koɗungu. Min ne mbiimi, annde ko aan woni njaatigi amin, gadano min ngaddanma heen. O wi joƴƴina joƴƴine, o hippiti. Mbiɗo o, o yii heen hoore. O wi holi sabaabu aɗa addanami hoore? Piramaga yirli hoore, o wi hay so tawi yimɓe nganndaaka hooreye. O wi ko addanma addande mi heeñere e birɗe. O wi ɗum heewi ko juɗeede juɗante hono ɗum ɗo ko koɗo tedduɗo. Minenne amin nganndi ka neɗɗo tedduɗo. Eyi, enndu wumsindere ne heen wonno. O wi holi sabaabu o ngaddanii kam enndu wumsindere, ko mbiyata ko ɓernde. O wi amin nganndi so a ɓernii alaa mbaawanɗo ma, so wonaa mo mbelaɗaa newnande. O jali, to wi so mbaawanii kay. Bisimilla mum. Ɓe ngacci ɗon ɓe njehi. Tawi noon ko adii, o wi goro kooɗo o waɗee one. O wi so a laawiima aɗa yaawi rufde ƴiiƴam. O wi ranee o kono, o wi so a laaɓanii neɗɗo reedu, haaju muuɗum humtoo. O jali, o wi jooni kay mi faami. Njehi haa janngo, mbaɗanaama koɗungu. Janngo e mum ɓe mbi kadi eɓe poofto. O ƴeewi kadi goro, o nawani on. O wi neene mi ari, mi addaniima kooɗo goro teddungal ma. O wi a ɗum teddi de, ɗum noon ɓe mbiyata. O wi minen to amin to mannde, buñaaɓe mannde, karamaaɓe mannde. Teddungal e wattorde fof ina to nder mannde. Eywa, noono jaaraama ɓinngilam. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Ko ɗon woni noon, o wi ɓiyam aɗa suusirii ɗo. O wi ahan, o wi ɗum noon hanti a foolii kam. Mbiɗa anndi ceerno maa o ko ko fooliimi.
ya so yi ha jamma jengi ko ida taji ngara tawa kam to curi lamdo wonko jidmen jewta o yi bismillah dum non eden dartina do kadi bamten